ñaagiiɗo ma kalanaa kam janngo so tawii wonɓe jiidu mi yumma e baaba mammi mi anndaa koye jamma ngonmi mi anndaa koye ñalawma ngonmi mi ñaagiriima sabu Allah haalanam a waɗi perturbé vie am ko an haɗi vie am welde ko an haɗi mi wonde neɗɗo. Bon, assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe yeɓoɓe no nder Tiitoje TV hande noon eɗen dardi artiste mo hay goto wata présenté e nder rendo fulɓe on noon woni Rougui Sow hono mbiya Bella voilà Rougui Sow eɗen gandi ko artiste comédien mo gandanɗa hoorema aussi baɗowo drame uji baɗɗi fayida o joui e galle Amadou o joui kadi e o yiiro ɗum noon sikki ala nde wutte fonde e julare yataw joom tawa an ko tagui min mbayri yidemo e nder théâtre DJ Du opo mi deeja opo mi deeja DJ Du théâtre peut-être mooy loolu tan mbiɗen koye wom liggoo liggéeyama d'accord mi nani ka gaccuɗo théâtre ko gonga non accani non mi accani waji ɓe goni ɓe noddanima walla ko mbatta ko woni welanima non si ɓen nodda kam aɓen nodda kam ko min rek wonko gonmi e dow mum quoi quelque temps joni inchallah mais min noon koɓe nattude pammi mi nani wonde joni ka entrepreneur koye entrepreneuriat gonɗa ka éleveur aɗa nini ha jawɗi joni ko puɗɗi morsude waji ɓe puɗɗima sorde durdeji so yonti copareje kewɗe mbatta engagé mbiɗa wonde théâtre o haɗa heɓata hen hay batte so wona image ma ne yalta jomumen no kutoro ma mbiɗa werdu mum ladde gom non mi waddaki théâtre o ladde mais ko mi waddude foof tan mi waddude foof rek ene yaada quoi ene yaada ene yaada d' accord mais holko tagui korka jeeyi yimɓe jiyaɗima kadi aussi yimɓe mbayri yiidema guila e galle amum si ɓe noddino kam mais jusque tawi wonko gonnomi e dow mum rek ɗum tahi mi joini d' accord mais est ce que wona ko heɓto kadi yoga e jouaɓe théâtre ɓe jomumen o daabi ene jiiɗi tinede ala ko jarnani ɗumen hen jaaha mbaɗoya shooting codoya com jaaha heewa gadda kono noon aussi so tawi jouyi ha paari jiyata hen hay batte quoi kañumen yo image men waɗ utilisé tan est ce que ɗum ɗon kadi aussi taganima wajjikinade non min ɗum nannanimi théâtre ko yidde nde addi ha paari yidde nde addi mais yidde nde kono yiɗi heɓde tan haysono copareje seeɗa kam bien sûr neɗɗo kam sono liggoo moƴƴi ko yoɓe neɗɗo sono liggoo kam tan liggeyo alanama gartam kam moƴƴi ko goppa mi woppani nak mais ko mi wonno e koyam tan mi wonno e golle seeɗa e affaire ji ɗon ɗum tahno dartinnomi seeɗa kono mi arti e terrain o d' accord arti mais est ce que a yiɗani sudde hen yimɓe tan par rapport a ɗum ɗon mais est ce que théâtre pulaar ene yoɓa théâtre pulaar moom pour dire vrai théâtre pulaar yoɓani ko yidde nde tan woni ɗo yidde leñol mum théâtre pulaar yoɓani yidde leñol mum sa yiɗi dara min de théâtre pulaar yoɓanimi mi yiyani mo théâtre pulaar yoɓi ewa artiste aji men rek kolleri d' accord mo jiiɗa hen foof artiste grand artiste mi jogui fansiji mum so neɗɗo yima e comportement oɗo sikkata wonde ko aɗane jogui copareje aduna e laakara ɗe foof a yettora Allah rek di jeedu est ce que hen saji ko heɓtorowoma ko heɓtora homo neɗɗo noddema téléphone wima waɗa ko jogui probléme ordonnance mo jogui probléme ɗum ɗo Didier, je te jure, chaque jour que je fais, problème crédit, ordonnance, ne donne de ça, andi namno ma problème ay goɗɗi ganduɗa wonde problème aji hoorema mais andi feñde télé way non de cikoto ko aɗa jogui n'importe quoi aɗa jogui hunde fof ala ka jogaki mais ko jikke tan woni ɗon ɗum tahi a totta tan de rôle patron kamɓe ɓe jeeɓata ko ka patron ko ɗum continue tout ça mais wonde artiste halpulaar ene muusi d' accord mboɗo yewtude e artiste ɓe heewɓe surtout aussi to banggue rewɓe ɗo eɓe mbiya wonde muñu o ene heewi e nder aar he goto foof so tawi joddima e goɗɗo o hollata ɗum kono yiɗi ɗum so tawi goɗɗo o holli ɗum caggal tan jima e tewmum ene ñaama quoi est ce que ɗum ko gonga min no mi anda par ce que min déjà ɓe gondanmi ɓe alam permis joɗade ina ñoho goɗɗo walla affaji ɗon ko jaam tan fijirde jalen mi anda noon caggalam ay mais ñande fof ɗum kay hankkadi natti suuɗade par ce que joyi fof emin jiiya wonde yimɓe ne jalta e nder réseaux sociaux ji ene mbadda garmi gara sa faami walla jalta e nder site uji walla jalta e nder télé ji eɗen jofodira en jii ɗum ɗon voilà Didier Du kala ka janggani a wawa tarde ɗum kala ka janggani a wawa tarde ɗum ande hande haalde français ina weeɓi mais est ce que windude français ina weeɓi goto fof no wawi haalde kono windude nde saɗi ewa gartan hakkillaji men rek ganda ɗum ɗo koko gasata surtout enen sukaɓe rewɓe onon kaldanmi enen mawmaɓe sukaɓe rewɓe onon kaldanmi gartan hakkillaji men e réseaux sociaux par ce que ɗum ɗo koko gasata ken resateɓe ken ɓesnoɓe janggo sukaɓe men so gari poti tawrude men eɗen juuɗi jonde fewde kadi pewden lawol ngol hangol ɓeyɗo yodde jañnen ngol yaaja e dow peewal noon aussi neɗɗo reppan arsugue mum saabu arsugue heppantake d' accord onon ko worɓe goni ɓe cuusa on walla ala hol caɗele ɗe nde tawno eɗen jiiya wonde
oɗon mbayi ne poɗɗon waade ni e nder onon tuma walla ola ko haalaluji tan yimɓe keewi haalde so tawi neɗɗo woni debbo joueur théâtre jomumen ene keewi jofora ɗum jofande no feewaani voilà holko saabi ɗum par ce que resanoɓe heen ɓe fof jiwɗi kadi ɓe cuwano resede heen ɓe fof ene wayno nanɗon tan Dijeedu jonde kam que ça soit gona artiste walla gona neɗɗo genre a yaltani réseaux sociaux mais il faut gona neɗɗo pewɗo hay galle bamma poɗɗa jooɗa jonde fewnde sabu sa jooɗa jonde fewnde tan kaleɗa kono wona kamɓe fof de ina waɗi yimɓe ganduɗa ina jogui dignité mumen ina jogui fulla mumen e fayida mumen liggade jippade gande ha goɗɗo ko watti hen kañum watti han d' accord mo waɗi fof haale mais woni hewɓe wiyoɓe wonɗa ɗo timide ha ɓurti o confirme ɗum kersa kam koye debbo tawa debbo kam heewa kersa wonde timide a wat timide ha worɓe cuusama non ɓe kulanimi ɓe kulanimi ɓe kulanimi c'est ça ɓe kulanima cikkuɗa walla ala an par ce que koko nanata ko walla ko jiyata ko walla par rapport no yimɓe jagguirta rewɓe jouɓe théâtre ji ɗum saabi aussi gañƴa allah ne jagguiri noon ɗum tagui aussi ene famɗi to jiyateɗa kadi aussi toujours ko aɗa heddi e point ji ma quoi pour yimɓe mbawa fottude ma ni ɓe yoga e nokkuji o probléme Dijeedu joni sa oɗo saaha so tawi a yi neɗɗo noddima haali e hono ma ko fewani moƴƴi ko an hoorema mbaɗa réservé wu par ce que milieu wonde artiste ine muusi Dijeedu wonde artiste ne muusi eyyi a wiyata joofe eyyi sehil kam finata un beau jour tan gona sehil ɗum ne weeɓi natti wonde vie privé natti wonde vie privé il faut ande aussi ganda fawta koyngal ma mbaɗa réservé wu seeɗa aussi ɗum ina walla artiste jeeya fanggue daaj quoi ko jolfuɓe mbiyata fanggue daaj ko mais an elle gaddi a jour théâtre ko olof jolfuɓe ɗemgal pulaar e ɗemgal olof fof ɓurɗa o pular est ce que ko pulaar ɓurɗa o pular ɓurmi wawde kay par ce que théâtre mamo juuɗa jolfo waɗa haalen jolfo sa wiyama wonde oɗo ko pullo mbiyata wona ko pourtant pular e jolfo mbiɗa wawi de mais pular ɓurmi wawde noon mais est ce que ɗaɗa jogui gueɗal wona neɗɗo ko jogui gueɗal ngal aɗa hawni c' est parce que koy ga juddu jeeri ko ɗo jibinɗa ko ɗo mawnuɗa kono hatta nde kaldata ɗemgal ngal ni eɗen mbawi wiide wonde won fuurankoɓe wonɓe toon ni mbawa haaldude wonno ɗemgal ngal Dijeedu wallahi ɗo jibinami ɗo mawni mais Allah ina hokkimi chance nenam hay jolfe mbaɗɗo correct wawa haalde nenam ko pular labɗo ceer haalata pular labɗo ceer kañum e babam foof hay jolfe ɓe mbawa jolfe mbawa ko saabi ɗemgal ma ngal laaɓiri wonani hen wallahi emin jettiɓe hen sa jooɗi sa joyi théâtre ha ɓoyi hen jooɗi mbaɗa yiyata hoorema holno wayata tan aɗa haala konngudi ganduɗa hoore ma yimɓe ɓene ƴettata mbaɗa ɗum challenge ene nanne e nder tiktok aɗa darta wonde star no weeli han Dijeedu wonde star no muusi wonde star welani wonde star no muusi wonde fans ɓuuri welde wonde fans wonde fans ɓuuri welde yiɗede ene ɗaɗi joyi jogo neɗɗo ɗuma téléphone ma wonde ruggi mbiɗa yiɗma ana weeli oɗo horsirma wi ha hooram ruggi e jiima paɗɗo est ce que meeɗi hawrude e fans ji ɗi gandanɗa hoore ma yiiɓe fof ɓe gandanɗa hoore ma aussi ha telle sorte que ganda ɓeɗo kon ko yidde tigui rigui nder hoore ma ne tawno aussi sa woni artiste hen saahaji won yimɓe aroɓe ma wona question wonde jomumen enen jiɗma ɓe gaari ko urnade huuɗoko ma walla andude holno gowruɗa walla holno gonirɗa walla yidde yettademo yogo e nokkuji ɗum saforo eɓe namdo numéro aji ma téléphone haaɓe mbawa hebdema yo ko mbiyata ko mbanmi réservé wu ko arti bien tu as répondu ma question c' est juste que neɗɗo wona hande ari tan woni sehil ma sehil weeɓani sehil ko ɓinngu yumma sehil weeɓani d' accord en tant que artiste neɗɗo mo gandanɗa hoorema aussi dariɗo e pele ɓamtare dariɗo aussi e yidde yontude hujjaji leñol sa yi par exemple hande no leñol ngol wayni ɓeena no goya ɓeena no duga ɓeena no gulla ɓeena no duuka ɓeena guitti liggueji tuma tigui rigui ha joni faw ɗumen ɓeyto e nder oɗon tuma dans ce cas holno jiiruɗa telle sorte que leñol ngol no wayni e goytali ɗi e aussi hirgueji tuma powte holno jiiruɗa ɗum Dijeedu ko nangodirde rek gonen neɗɗo goto tan sen goni neɗɗo goto saabu neɗɗo ne yiiɗi hoore mum enen fulɓe eɗen jiɗodiri e koye men donc ɗen ko famodirde te enen ɓe fof ndendi fandare de par ce que hande sa ƴeewi ko o yiɗi ko ɗum o goɗɗo yiɗi ko goɗɗo yiɗi ko ɗum goɗɗo yiɗi il faut ndenten gonen neɗɗo goto etten goto foof adda propre projet mum ndentinen gonen neɗɗo goto liggoɗen ɗemgal men yaara yeeso c'est ça d' accord sikki ala hol lancement mo joguiɗa aussi les jeunes artistes ɓe gandanɗa hoorema ko joni puɗɗoton walla yiɗɓe nadde e nder théâtre hol wasiya mo dokkataɓe tinnaare e andude hoore mum encouragé eɓe naat walla ala yoɓe jaaɓe ƴeewi meccal ne ƴewtira meccal ndi gonɗa hen actuellement yoɓe naat par ce que wonde artiste kam ina weeɓi weeɓani artiste kam woni yummum ko andude hoore mum
woni bamum ko andude pawɗa koyngal ma aussi yidde yaltude aussi hoto taxma aussi wadde ko ganduɗa fotani ɗum wadde par ce que a nimsoyat ko caméra tan kadi ko kumpa tan dal artiste ko kumpa tan d'accord mais est ce que rumeur momin nani ko gonga wonde rogui ko desaɗo ɗum saabi aussi gorko mum natti yidde o yalta e nder écran ji e sa famille mi famani quoi holko tagui enen hay dewgal eɗen cuuɗo par ce que rogui changement kewɗo waɗi ɗi Dijeedu mi nani yimɓene kala ɗum de mi anda noon holno woni Dijeedu da miɗa somi waɗa mariage dal il faut mami addu titonde wajiɓe foof ɓe gara ɓe tawtore Dijeedu wan so waɗa mariage ma tin d'accord comme célibataire mawɗo avec grand C d'accord wadde ka célibataire mawɗo ɗum noon wadde worɓe yo gat fuga joni inchallah walla ɓe gari heɓe jetti non joni inchallah joni rek bay foosi candidat walla bawa no jaabo so tawi candidat ji ɗi no mbawi arde walla candidat ji mbawa Dijeedu woppa mi deeje Dijeedu Dijeedu woppa mi deeje d'accord holko mbaynotoɗa titonde ko weltare avant tout mbiɗa salmina Dijeedu mi weltanimama an joom Titonde TV mi wimon c'est le meilleur télé il faut mbaɗon ɗum suivre mbaɗon abonné nanguinen bandiragal men ɓurel mawniraɗo men merci mi salmini futankoɓe fof fulɓe wiɓe fulɓe fof merci beaucoup wonno ko bandiraɗo debbo mo wona bandi debbo on mo ganduɗa hoorema ko moƴƴiyanke ngana kono ɓuuri weldeɓe fof drame moɗon est ce que ɗo wawi jouer comédien bien sûr wawi jouer de comédie ndax comédie iɗimi janggude que téléfilm iɗimi janggude drame sa wiyama ya jour rôle kaka ɗo no jourta ɗum lay kutina guire ɗe ñora kilel ngel mi sirguila koyel ngel d'accord merci beaucoup ko bandiraɗo debbo wonno ɗum noon sikki ala ha gongol ha saaha goɗɗo so Allah wala